jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinandon ko sifa e kelle gadana e jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Alarba nogas e jiɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde point acti kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ko e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Guinée Bissau ɓe kolliti ɗum ko caggal nde CEDEAO jaɓi on ɗon transition wonande kay hitande ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni koninkoɓe ɓe leydi Guinée Bissau jogo leydi ndi ene wayno tan de omo ganduɗa kañum woni Cheikh Nia jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko yuti e jokkodiral hakkude leyɗele kam e intégration africaine ene woni tan de suuti konngudi ko yuti on ɗon fannu o holliti noon wonande kay yo ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe ganduɗa kañumen goni militaire uji ɗi leydi Guinée Bissau on tottita laamu ngu ɓe ganduɗa kañumen goni wiide makko noon yo laamu leydi Guinée Bissau artir on ɗon droit constitutionnel ɗum ine tawe e nder jande holliti noon wonde kay yo gueɗe ɗe kala dartine ɓamte ɗum ko wiyete ko on ɗon processus électoral ɗin ɗon konngudi makko ine tawe e jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetende e point acti ko waɗa ɗum ko kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay waɗi inauguré on ɗon usine mo ganduɗa kay waɗata ko assemblée des véhicules militaires ɗum noon waɗi ko toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Diamniadio to on ɗon ñalawma kurmbitgol on ɗon usine noon waɗi ko toon to Diamniadio ñalawma hanki o hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetende jayde point acti ɓe gartine kadi e konngudi Ceerno Alassane Sall ine tawe e jayde nde ko on saaha noon jayde les échos kañum ari addi natal ngal Ceerno Alassane Sall arti e ɗin ɗon konngudi ɗi Ceerno Alassane Sall ɗo o wi caggal ko ene wona duuɓi ɗiɗi ha joni e dow gardingu leydi ndi wonde kay lande Pastef kanko Ceerno Alassane Sall noon arti suuti konngudi Gulɗi Diaw o faani ɗum e laamu ngu kono ne kadi o arti e alhaali on ɗon ko ganduɗa kay ko ñum woni ASER ɗum ne kadi ine tawe e jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetende jayde les échos kono ɗum ko jayde les échos arti e barode teddugal e leydi Sénégal mo ganduɗa kay ne jogori wadde mbaynigu mumen hakkude muɗum e public mo leydi Sénégal ɗum no wonata ko janggo toon to stade Léopold Sédar Senghor ɗo ete nder ɓerde Dakaru hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetende jayde les échos ɗum ko addi ko barode ɗe kina mbayno gam yaade toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Maroc ɓe gartine kadi e ɗin ɗon forfait ji ɗi ganduɗa kay ko ɓeɗon ɗiɗi ɓe jogorani tawtorede on ɗon Coupe d'Afrique des Nations on woni Ilay Camara wondude omo ganduɗa kañum woni Assane Diawo hono ɓe mbi kamɓe kay oɗo saaha joni ɓe mbaɗi absent ko yuti on ɗon Coupe d'Afrique des Nations ɓe gartini kadi e keblowo kippo mo leydi Congo kanko noon o wi oɗo saaha joni o ɓuri hulde ko kippo mo leydi ko kippo mo leydi Botswana wona kay leydi Sénégal ɗum ine tawe e jayde les échos ƴeewoyen jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Walf Quotidien kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ko e on ɗon alhaali mo ganduɗa kay ko cormami mo ganduɗa en teskano e oɗo saaha toon to lande Pastef honno ɓe mbi oɗo saaha joni ene wayno Pastef lelni eɓɓore gam falade Diomaye hono no wiiri mo ganduɗa kañum woni Sonko inena e ƴeewa ko ina tolni e 10 000 cellule mo ganduɗa kay ko ɗum woni koɓe mbi kam musidɓe jayndiyankoɓe konngudi omo ganduɗa kañum woni Bougar Diouf kañum ene tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Walf Quotidien kono noon kadi goɗɗo mo konngudi muɗum tawate e nder jayde Walf Quotidien ko Ceerno Alassane Sall mo ganduɗa kay ko yuti alhaali ASER o waɗi menacé noon gam o wadde saisir on ɗon justice mo leydi Espagne ɗum ine tawe e jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde Source A kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ko hen ɓe gartide natal Ceerno Alassane Sall kam e hoorejo ASER no ɓe mbiri ɓe mbi tan de ko Ceerno Alassane Sall waɗi menacé wadde saisir justice mo leydi Espagne ɗum ine tawe e jayde nde hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi eɓe ganduɗa kañum woni barol teddugal e leydi Sénégal mo ganduɗa kay ene gandi hoccodirde e public mo leydi Sénégal ɗum ko adi koɓe mbayno gam yihujande toon to Coupe d'Afrique des Nations e jayde Direct News arti ko yuti alhaali ASER ɓe mbitande ko on ɗon scandale mo ganduɗa kay ha joni haala muɗum nene jokki haalede ɓe mbi ko omo ganduɗa kañum woni Ceerno Alassane Sall oɗo saaha joni anniye muɗum ko nawde plainte muɗum toon to leydi Espagne gam ko yuwiti alhaali on ɗon scandale kalateɗo ko yuwiti e ASER ɗum ina tawe
tawe e jayde nganda kay kany woni jayde direct news ko ngal don natal woni ko be peññini e gardindi natal mabbe subaka hande o jayde quotidien le quotidien kanyum arti e din don kongudi nganda kay ko kany woni Thierno Alassane Sall ko non kadi be garti e on don poursuite course be garti on don poursuite dum non ko non dandu hakkunde o ngada kany woni horejo leydi di kam e horejo mudum jagorde hono no wiiri kambe musidmen jani ko be mbitande ko crise no cassé au sommet be gartino kadi e den don ebbore nganda kay ngundon jillungo horejo leydi ndi jogi ngundon jillu économique won tan jillu faggudu ngo horejo leydi ndi jiidi wadde tonto diwan Casamance be garti non kadi on don plan mo Sonko wala ni on don plan mo nganda kay ko plan mo Pastef e ko yuti ngundon jillu dum ina tawe e jayde nganda kay kany woni e jayde wetende jayde quotidien le quotidien kono dum ko kam musidmen jani ko be garti e on nganda kany woni appel à l'ordre kambe non be mbadi erango tan fewde e laamu ngu nde dacitte on nganda kany woni e farba ngom ko buri yawde e yaccade dum ina tawe e jayde nganda kay ko kany woni jayde wetende quotidien le quotidien jayde ngendire nde le soleil kanyum artani ko den don gollete nganda kay horejo leydi ndi wadi dum kurbitgol on don usine mo nganda kay ko usine a pewno ko yuwitier haali autoji taw ko autoji militaire uji dum non wadi ko nyalama hanki o ton to jamnyaaje to no be mbiri be bi ko Senegal wadi tabal mangal ko yuwiti on don fannu dum ina tawe jayde nde be garti e camara goto mo nganda kay ko kanyum woni jaltudo camara goddo naddo on woni Ilay Camara mo nganda kay wadi forfait ko yuwiti on don Coupe d'Afrique des Nations ko non o mo nganda kanyum woni Mamadou Lamine Camara ko kam kay nodda ngam aralom to o mo nganda kanyum woni Ilay Camara dum ina tawe e jayde nganda kay kanyum woni jani ngendiri nde le soleil ko non saha natirten jayde cioftal ballinde jayde Rewmi Sport kam non be garti e be bi ko tiagal o mo nganda kanyum woni Ilay Camara Assane Diaw kanyum nene wodi forfait e on don Coupe d'Afrique des Nations Assane Diaw jogorani tawtorede ngel don kawgel africain ko weli hono no wiiri e kambe musimen jani ko be garti ni kadi e horejo leydi ndi joggido anniya mbele e bewdade yawtinde den don golle de nganda kay ko yuti el haali jubingol on don Jeux Olympiques de la jeunesse mo nganda kay ina tijja e hitande arone de wete der leydi Sénégal hono no wiiri jayde Rewmi Sport jayde record quotidien kanyum arti ko on don Coupe d'Afrique des Nations e den don balode teddugal leydi Sénégal do ko ngudi o mo nganda kanyum woni Moussa Niakhaté tawate ner jayde de kono ne kadi kam musimen jani ko be garti e ben don nogas e jetato noddabe be kolliti kay hen nogas e nayo e nyalawma hanki o ina tawetno e wero ngo werta be nganda kanyum ngoni fettobe kippo ngendijo mo leydi Sénégal be madi ton natal Kalidou Koulibaly kam e fetidi mudum kam musimen jani ko be biton non ko on don tagato woni tan gondon baynigo ma wat ton to dingaral ngal Léopold Sédar Senghor dum ko hakkunde kippo ngendijo mo leydi Sénégal kam e public mo leydi Sénégal bandirabe musibbe teddube hettibe hedibe darabe ayaw Pindi TV ko dum woni ko min kam mawru binada don ko sifa e kele gadane e jadiji di Sénégal en jetti dendangal wattube hakkillaji men e Pindi TV ko non jettirden ben wattube hakkillaji mumen e dedo yewtere wietende review jayndiyeji ngada ko rendez-vous quotidien hakkude Pindi TV e modon en jetti kadi musidde meden bietedo Mamadou Alpha Ndiach jialo ton to Madina Ndiachbe tawatede ton to dewlaji dintude Amerique baldo gele payodindi odo simis mo burni den kam e simisaji goddi ko kanko wadi dum e meden kanko wadi dum e gonda kany woni robido jayndiyeji en jettimo en jarnimamo en jetto jogido fuddi kono mo ala do haadi en jetti kadi dendangal wattube hakkilaji men e robido jayndiyeji e ben wadobe commentaire uji e kala saha kam kala be jettama be jarnama adi meden robido jayndiyeji ko jango wonat sogol haji do e den min bon jokke doftade kam e rewindade programme uji Pindi TV Allah jarama